so dum yawti kadi o gom ina kanko jiddo wonde juldo o o gom ina ko wiyete huddiro alla ko وهو التصديق به أيضا أي إنما قدره الله تعالى في أزله لا بد من وقوعه وما لم يقدره يستحيل وقوعه وبأنه تعالى قدر الخير والشر قبل خلق الخلق وأن جميع الكائنات بقضائه وقدره وإرادته وقوم إنا تيجي تيجي واندي كاركو الله قدرنا سبحانه وتعالى جلا أزل علي ساقو أمكو ينطا هاي قوتو عوا سابون ديو خدر سندي أغوانا أتنانا ماهران ويندي جلا دين جلا أدواني اندر ريدي يوما أرياري بلدي شفن ديني جلا دين وخدران ماكو وخدران ما فرسو كوكو ينطا أوا داني ماتريير e kaluji di ene palo ko hoddirno ko kala ko hoddirani ala hasta gornde fo rendi hayso tagornde fo rendi hayso almeji di fof nindi ballondiri dum yo won ko be tampina ko e mabbe wonata ala ko hoddirke ko dum wonata ma qaddarahu allah ta'ala fi azlihi la budda min wuqu'ihi kono ma lam yuqaddirhu kay ala yastahilu wuqu'u ko hoddirani fi dum woda ala dum wawon jom fidira dani o fidakat allah subhanahu wa ta'ala kanko woni kuddirdo kala ko mudi ko kanko kadi woni kuddirando jiyaado o kala ko buni o hoddiri den don gede fuf ko adi o mo tagata gore de o siini dum e neddo o sahande wunande wona reedu en yaray balde chapande ni o fiba kadi kanko jiddo wonde juldo o dendangal ko dogata etagore he ko wili hen e ko metti hen ko dahmi hen e ko haadi hen fufuf ko e nyaawore allah subhanahu wa ta'ala fufuf ko e kuddirgol makko ko e muungol makko kanko allah subhanahu wa ta'ala mal ubiyanatu alquran وخلق كل شيء فقدره تقديرا وتجي كرهوني وهدرا ام قدرب قرنون وما ننزله الا بقدر معلوم كرهن كهدرا نان دون تن ديسا سو هيتاني مم دي يونتاني لورو مم دو يونتاني نيلو مم او يونتاني اير مو دوم او يونتاني سو غاندي مم او yontani ay goto wa samminti so yonti non hay sa addi kaludi ni fuf wala samata urti o wi wallahu khalaqakum wama ta'malun alla tagi on o tagi kala ko don walla inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin dum do fuf ko hala alla to alquran juldo non ko do hewi tampirti to bangi huddiru ay huddiru ko hunde ne ganduda ene jange ko ne heewade hutorete ko heewi ko janga hutura ma haydi huddiru huddiru kay ala do wadi shaxti jani cerna shaxti jani radiyallahu ta'ala anhu o musimbini dum tigi tigi o musimbini dum tigi tigi kullum al hali waddi isti'mal huddiru huturade huddiru to gonda fof ndarna huddiru allah yesuma kadi munna huddiru ngo kadi wa mimma ajrahu allah alayhi mu alla dogni huddiru ngo e mudum kadi munna dum aha so jomu samti mamdo hello hakille biya ngodo helludi ko allah huddirno dum kadi ko alla kadi huddiri yongo rewdo ngo rewido ay sa wadi ni sa wodi yoftade don katta awa tabay kam yottore kono jom samtuma hello ndoftuda mbatta hen kadi yottore kadi mbatta hen kadi hala mbatta hen kadi duku mbatta hen kadi tikkere kono ko wadi non
ko fidde ma hellongo ummi do don tan ngu ummi koddirdo ala ala afibat ngodo hello ko to alla ngu ummi ay to ngo rewi do kadi ko alla hoddiri ay sinna alla hoddirano o waawa fidde mi hellongo oni fidirta o sahanon sayini njoftoda don don no wi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha aha wa in aaqabtum fa aaqibu bimithli ma uqibtum bih ko non o wi no kanko Allah subhanahu wa ta'ala yoftade ala ko woni hen kono ko urtinde de dum fofu non e wadde non fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah kaldo Allah wi njoftode o wir non ko nun dal makko kono on baydan ma hen ko buri mojjuti holdum sa woni jafidu sa yafi matam on saha o wi'a maccuda mo o toñama o andi o mojjugi jomirado burdo wawde yaftade wonande toñjo o andi o mojjugi jomirado burdo wawde yobde wonande toñado on saha non Allah yobamo hawgelta kono so yoftima tan Allah wi'e ey o itti ngutu makko baade o holli non o mojjugi dole o itti ngutu makko yo ngam hala gasi hankan yobbi jaato hen dum fof ko wasde jogade fondoma huddiru Allah ewa foton ko mbiyata so tawi neddo fima hello a yotti ngutuma hala gasi kono so tawi a yaafima temedere njinma a toñama a yotti ngutuma gasi kono so tawi a yaafima temedere wobbe mo jiida e tonjo mo ɓen fof yantay makko wona temedere e goo kamɓe fof ɓe jinma ɗum ɗon fof heɓete koye andude hoddiru Allah juulɗo Allah wi subhanahu wa ta'ala qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala llahi falyatawakkali lmuminuna wi a nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so heferɓe ɓe mbi on ne mbaɗa onni ne mbaɗa onni ne mbaɗa onni wiɓe minen yettataako min muk so wona ko Allah huddiri yo yettu min kala ko Allah winduno yo yettu min hay goto waa falaati yettoto min tan so jam so jamalum andu kala ko Allah wi ɗum yettotaako min kala tampe koye mon tam hay batte so jom fiɓiri ndaani fofti wonta tamputi wonta tikkuti ɓernde mum wonta ittuti wonta aybinde julɗo wonta ñoxde julɗo wonta faloyaade haqqiji jalani hanke andi key kala ko wii yettima tan andu ko andi ko Allah hoddiri yo rewa e juuɗe maɓɓe kala ko wii runki yettaadema tan jokku haaju ma andu a jeya hay so ɓe gaddi kamɓe fof ɓe mballodiri ɓe nanni e poosma yaltat kay jeeya kay a jeeyat ko Allah wi ko yo yette ko ɗum yettete tan ko Allah wi yettotakomo ko yettotakomo tan ko Allah wi ko noon ɗum woni ko wonata fo tan ko mbi so Allah wima ya tenoy an mbiɗa a ƴogoyat e bisimilla hiratde kono a fukkat waare hirat kono a fukkat waare ko ni fiɓirte wonde hoddiru Allah khayrihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi kullu bi yadi llahi subhanahu wa ta'ala kulluhu o ay ko kullu wahidin min hadhihi lashiyai mansha'uhu min allahi subhanahu wa ta'ala kala hen giɗel ummori tan koto Allah so yii ko yittima ko taw ko jam so yiɗi ko yittima ko taw wona jam so yiɗi taw ene moƴƴi so yiɗi taw ene bune so tawi a fiɓri ndani kadi mbawa wonde juuɗo ko noonne kadi jomum fildi sana fiɓa Allah ene jogui pom pomo o wiyete ko pom siraɗi o huwa qantaratun ala jahannam yajuzuhu libadu ala qadri amalihim fa minhum man yajuzu kalrihi wa minhum kalbarq ey Allah ne jogui pom goto pom o way kono leeɓol sewte
no lebul way sewde ni ko non tum o way sewde no leysat way welde ni ko non lebul ngul way welde no jeyngul way wulde ni ko non kal lebul ngul way wulde ngul don lebul woni pom o lelna ko e undu jahannama wa in minkum illa waridha hay goto goto kala koko taccata don so joom ben jihi ena naara al janna franchere ben ne tata naara al janna o don pom o woni kala kam biido taccara e pom he e yetara al janna gam e se kede adon o natti wodde adon tagama gasi la budda ko taccude tan heddi non kala goto taccirta hen ko fodde golle mum so tawi ko ko moddi ngollano da ka dewanno do Allah ko laabi ka jokkanno do endam ko laabi ka ballanno do julbe ko laabi julbe ne kisi e demgal ma julbe ene kisi e juude ma julbe ene kisi gaga ma fof julbe kebata lorde maada wana to demgal wana to terde keddide am sa yittimo ton pom o yaajante ha wayano godron ni ayno godron wo yaajande jaaro koydene o non pom o wayata yaajandem fodde ma jaango yitere tan to wat ka belni benna e do balabe malay malaikaaji ay kono so tawi non an ko gaatan gonno da ala fof ko hisi e ma julbe kadi kisani e ma diine ma rewani lawol kala hen ko da golla gollirta ko yo ji gollirta ko yo tine haysa itti ujunere awade lahal Allah mbadir sa dum ko haa yee wonde awadi ende meje ada taja kaltu ni da yimbe ne kawri ada bonna kala dum yodida ada wona e tebbuli julbe ada haala e mabbe ko ganduda ada haala e mabbe ka anda ada aybina be ada nyoha be ada tikkana be ada teta jawdele janana be jiyaabe Allah ada hala haluju men ada asketina e ummen ko feewani rewbe suribe ada hala e ummen ko feewani kuni tan woni gollema an sa yettimo ton pom o holluma jikku mudum pom o rutto e lasli mum o wonta lebul o sewa ha wonta lebul o wela ha o wayano leset o wula ha o wayno jengul a ngabbatan chama so gorto ngabbitan ngay gongal ngal tawta do gongal ngal sa fi hen nyamal namal ngal tawta on nyamal ngal wala a fiir nyamal tan fuuta namal tan payalis en modim hen Allah koni way deke jom la budda famiranani ren torondani mbele Allah ene hisnamo e odo pam dum ne kedi ne waddi yo gumdin ko non ne kedi ene jeya ko gumdin te ha joni fibde Allah ene jogi pesirde de o mo pesira golle jeya be makko faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum بما كانوا بآياتنا يظلمون ويكلا مو بيسر قال مو متدي سابقو مجدي بندي بيس دسي عادي مجدي هاي كنا كري عادي بندي هاي فف عادي عانكا ياري هم عادي مجدي نري هاي كنا كري بندي نري ها جوني نوم قول كو ودي نوم لو الله مدافو أمو نوتو لو شيطان ندفو كري أمو نوتو كنيتم so jama yunti o yahat so wazifa yunti o yahat so jokker en dam yunti o yahat kono kadi so goddum no dama kadi o yahat wadde muti garata hew kadi bundi garata a hew joni non yee muti yo made bangi bundi di yo made bangi di peso ndir so tawama ko muti makudi buri teddude o malama o faya aljanna yo Allah wattu en e ben so tawi non tawama wala hawla wala quwwa
ko bondi di burti moddi di hewde ewa fa ulai kan dina khasiru anfusuh ko ben woni pertimbe koyon men sabu ko be gonno e ayeje amen e kawuni amen e be njedda e be kala hen ko be ganda yo Allah tan do en e ben dum do fof ko gedde fotde gomdinede kadi ko gedde fotde fibede so joom gomdinri ndani fibri ndani on saha wa wonde tuddo tiki tiki ene je yakari ko gomdinte wonde Allah subhanahu wa ta'ala wa arzikini nala o Allah sallallahu alayhi wa sallam التصديق به وهو نهر أعطاه الله تعالى لنبينا صلى الله عليه وسلم ترده أمته ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل من شرب منه لم يظمأ أبدا كيزانه على عدد نجوم السماء وهل هو قبل الصراط أو بعده أو هما حوضان أحدهما قبل الصراط والآخر بعده وهو الصحيح نلام الله صلى الله عليه وسلم الله إن تدن ريموتو الجتو يعني يوم القيامة شغل حسب ورنغسي الله إن تدن ريمو وينو وينو نو ويجيكو ويندو كوسرا يو الله يرمي إن إميرو ene jola hen liñul makko ko weenu nu ganduda ko ndiyam puddam nanejam kelela ndiyam tam so dam yewdama e kosam tawa kanjam buri ranwuti so dam yewdama e njumri tawa kanjam buri welde buri dakhmuti kala on jarko ende weendu he o wonta dum didda dum dudde ha abadal abadi fadde nokkuuli di ina yarda ene heewi ha urti koode asman mbal non wenunu ndu woni ko adi yimbe tacci siraali wala ko shaggal ne yimbe tacci siraali on kam kongo di ngari hen wala beeri di kuditi en wotul yare ko adi eden tacca shaggal ne tacci den kadi yenen dum ne kadi kongo di ngari hen kono ko selli ko ma taccen siraali kala mo Allah dandi ha tacci siraade on ma yar e wendu he kala non tacci sido gila tacciade e on kam an kan do fayto hiji dum la budda fibre ndani so dum yawti kete ciagal wendu no gasi tiba kadi Allah ene jogi galle jiditi Allah ene jogi galle jiditi hen galle goto wiyete ko aljanna galle goddo wiyete ko jengu الجنة دار النعيم جنغل دار الإقاب أن الله تعالى قد خلق الجنة فأعدها دار خلود لأوليائه وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم الله إن جي قال بها الجنة وهب لي دم هاتيني وودي دم قال لتاسل ونندي يدمك إن جياك أم حتر بتون كانك الله سبحانه وتعالى مهل إتون yeso makko be ndara be belto be wonta sunu hankande ha abadal abad kiba kadi Allah en jogi galle goddo wiete ko daru khuludin ko galle tiasal li a'da'ihi wonande anke makko on galle ne natata sun ko salino be Allah walla kumnani ko Allah fawno e dum men yo Allah dandu en e dum do en nyaagima Allah e moƴƴere makko e njurumndiru makko en ñaagimoom galle makko biiteɗo galle aljanna o en muulimaamom sabu teddungal makko e njurumndiru makko e galle makko biiteɗo galle jeengol o ko ni ɗeeɗo geɗe poti fiɓeete ko ɗum ɗo woni ko Allah arsi inno en wi en lim e yeeso ɗeeɗo geɗe poti fiɓeete ko ɗum ɗo woni ko Allah arsi inno en wi en lim e yeeso ceerndugol siftinde tan wona janginde mbaɗi kala goto anda ko wayni ene woodi wawa ummanade ɗum yaha wittoya ɗum ha heɓa hen ko foti hebde hen ko nde wonno ala ko tagre en so wona yendew Allah ma Allah rewreteno en foti wonde haaju meɗen
الحمد لله رب العالمين شيخ محمد السراجي دوم دو ونو داول من او دو الخميس تدد فادي رجو من رجو نانكا سل من جول بي فوفو نون اندل سل ماما بي ايوا كادي دين شيفت نبي كادي كالا جوغي دي هن كو ان نام دي تو ولا كو ان بي دان ان نيمار من اوكو 77 940 96 81 مسد من المود من بنجل من الحسيني مجر عبد الكريم كانتو غالويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الخميس فادو كدي إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله